jam ñalle mon jinnaɓe tedduɓe, jam hiire mon, jam alawale mon, jinnaɓe tedduɓe, mawniraɓe horsuɓe, giƴƴiraɓe sembuɓe, miñiraɓe ɗoftiɓe, suddiɓe heddiɓe e yamirore, ɓiɓɓe jaɓɓe jibinede, mo kala e mon salminama inde mum wondude e yettode muɗum. bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe wowɓe hettade yewtere meɗen wiyetede Tindi e sawtugol musidɗo mon guiɗo mon Abdoul Wahab Kane, gorko mo Agname Yoroyaɓe, taw sawtugol ngol ɗo foɗo e wuuro wiyetego Modena e nder leydi Italie. en garti kadi waɗande en tindi ɗi gowɗen wadde e kala saaha. eɗen goni e ñalawma alarba 16 lewru joyɓiru ujunnaje ɗiɗi e 18. bandiraɓe tedduɓe hettiɓe, hande en gari addude darol gotol walla mbiyen tindol. hande noon en mbiyani ko yetta kaari en walla yetta kadia en. hande mbiyeten ko wuuro woto mbiyen almami e dendagal juuloɓe e kanɗon jama e gonɗon wuuro. musidɓe tedduɓe hettiɓe, lewru korka darima, goto kala ene ɓeyda e muɗum Allah, ene ɓeydo sadak, ene ɓeydo tigi tigi jokkude e ɗam e ɗoftade jamiroje gueno e ɗoftade sunna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. e ngoɗo wuuro de bandiraɓe tedduɓe hettiɓe, ñande foof de koɓe wendorɓe. lewru darima ha ari ina maaya, ñande foof koɓe wendorɓe, ɓe meeɗa hirtade mala hejjade hay saaha goto. ɓe pewnata kejjaji mabɓe tan ha feewa, soɓe lelima tan ɓe ɗano, soɓe fini tan ɓe tawa gandanɗa hoore maɗa weeti. ko caɗele mawɗe. ɓe mbaɗi peeje mabɓe e peccorde mabɓe foof, ɓe donki wawde hejjade e nder lewru korka he. almami o noon noddiɓe waɗi jeeyngal, kamɓe fof ɓe gari ɓe jooɗi wuuro ngo e kuuɓal. o wi min de ko jinmi wiide on, eɗen gandi eɗen jogui caɗele to banggue ɗoygol ko en wendoroɓe, te nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama wonko haali e ko fewte kejjari, nde wonno kejjari jeeya ko e sunna. musidɓe tedduɓe hettiɓe, almami yewtude e yimɓe wuuro, ɓe nanodiri, ɓe pamodiri ƴettude ñalngu ngunɗo ñalngu kam so Allah jaaɓi kamɓe foof ɓe mbaloyta ko jama. goto kala wullama yo arda e ɓesgu muɗum, arda gandanɗa hoore maɗa e kejjari muɗum. kamɓe foof ɓe pelliti waloyde jama. ɓe naati nder jama tan ɓe guddi, hankkadi ɓe juuli, ɓe mbaɗi ko mbaɗanno ha gasi, ɓe berti ɓe ɗanima. ndeke ko musano kangaɗo kadi irtima, kamɓe fof de goram ɓe mbendori. almami adi ummade ngam yidde heblade e findinde ɓe, ngam wiide ɓe umme ha kejoɗen. almami ummi mane heblo tan, udditi bafal tan ha soyni nangue. eskey tan natti. o naati uddi bafal tan o wi bandiraɓe gumme. alhamdulillahi rabbil alamin. hande de kam en malama en bendorani. hande kay kam ma en mbar sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mo wi o. te kadi ko kejjari kadi bandi fayida kejotoɗen, nde wonno nelaɗo mo jaame kisal goni e dow mum. o wi jaccinoɗe e tajgol, kono kadi nemnoɗe e kejjari. ɗum noon hande Allah walli en kejjoto joni taw kejjari bandi fayida, keɓen hen moƴƴere.
ni woni kamɓe fof ɓe ummidima alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina tan ɓe paye cakeje e karaweje waɗama kosam e sukara irtama ha weeli joni noon heddi hankkandi ko jullude Allah waɗi noon goto e wajiɓe he tan hafti wi ina yaaha ina heblitoyo alma wimo ala woto ya jooɗo ha yimɓe gayna hejjade no fuɗɗa yaade o wi ala min komi tan fuɗɗo gommi ɗo accu mi yaaha mi hebloyo o wi ala jooɗo almami e ceerno han almami e goto e wuuro he hankkandi wonti pomne takket tan ha on ɗon galñi bafal tan kamɓe fof ɓe coyni nangue dental fof ɓamde subhanallah ijam ɗum kam hawnaki ceerno o wi on jii ɓiɗɗo gaaƴiɗo jinnaɗo muɗum hay goto anda ko jogori hebde kono kadi almuɗo kadi gaaƴiɗo ceerno muɗum hay goto anda ko jogori hebde on jii nde ɗo aƴare tagui ha nangue feeri fuɗirinda ni ɗum noon mataw Allah hokkani en kadi hande hejjade tawi kadi ko oɗo woni sababu wonti hankkandi hakkude ceerno e ɓen ɗon ganduɗa ɓawɓe walla mbiyen hoɗɓe e wuuro hankkandi ko caɗele goni ɗon toɓe kawri noon walla toɓe pamodiri noon en keɓani tawtorede mboɗa andi tan yoga ganduɗa hoore maɗa e wone yimɓe ɓen ɗon so tawi naati e ɓoggol he ina mbawi tigui jangtanade en holno sifirino bandiraɓe tedduɓe hettiɓe on mbiyama juulemo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo ko suuɗi e ko feeñi eɗen mbiya kadi yo Allah hokku en wadde korka meɗen moƴƴa jaɓaka jerleɗen hen jaafeɗen hen wonani en kadi sodorde faade ɓamtare udditare meɗen en ndenka e kulol Allah en basiyama hen nde jokkaten en ɗam cakkoɗen muddoɗen guitten asakal no hannirta dani kala ko neɗɗo waɗanno e moƴƴere yo sow ɗum no hannirta ni mbeɗa andi noon yetta bayen yetta salen oɗo saaha joni yoga hen na ñifi téléphone aji mumen so téléphone soni tan sikkata ko won nodduɓe gam namdade ko wiyete ko sukara korka bandiraɓe kala joguiɗo ko hokki yo hokku nde wonno ko neɗɗo hokkata ko hokkitan ko hoore muɗum saabu Allah ma windan ɗum hen baraji e moƴƴereji ɗi gasata ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe ñiɓen e kulol Allah on jettama on jarama ko musidɗo moɗon guiɗo moon Abdoul Wahabou Kane gorko mo Agnam Yeriyaɓe tindol men kadi hande e oɗo henne ñalawma ko ɗo henne kadɗen rendo ngo so weeli gueɗo kadi ma en gartu e lawol gongol woda ko gaddanɗen bandiraɓe eɗen ciftinno musidɓe ɓe kala e meɗen majjiraɗo tindol ngol sohluno e nder tinde meɗen so yeehi toon to YouTube walla Google so windi Abdoul Wahabou Kane tindol e on saaha ma tindi ɗi kala ngar wawa hettatade no hannirta dani musidɓe tedduɓe hettiɓe ko Allah jogui jaam ko jaam woni ko heeƴe meɗen yo joom jaam joom jamma joom jamanu joom jalluɓe e jawanɓe mbaɗanɓe en jaam ha jamma juula on jarama e kettugol yo Allah hokku en hawrude kadi e saaha goɗɗo